بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على القائل هذه الشهور يعني هي ذي الحجة وذي القعدة والمحرم والرجب الفرد، يعني 3 متوالية وواحد فرد. ما زلنا في برنامجنا الأئمة والوعاظ، ونجوتا مسنة ونتلمنا مجموج ملندام ونفو جوتا ما عندما يتلمون تتابع أن تودفو كلا سكرا بيجو بينال تيفي ونفو ونجوتا ما ونتلمنا مجموج ملندام الله وداني من المورد جام. آمين يا رب. tawa maɗo hannden altinere ana hawra jetti lewru hooretendu modibaɓe sono wiye rajaba hitande 1400 hijira annabi sallallahu 1404 hijira annabi sallallahu alayhi wa sallam ana hawru capantati lewru janvier hitande 2022 caggal ɓangol caggal ɓangol isa alayhi salam. nden no en ngari yewtere meɗen nde fa joni ɗum woni yewtere almamako e waju. alhamdulillahi wonɓe ɗo hannde ɓe gana hoɓɓe. arandejo fuu yo al imam abdoullahi sow anditere abdoullahi runde o wona koɗo e nokku o. caggal ɗum al imam modibo boli kanko du o wona koɗo e nokku o. en gaddi ga en jewte kewɗe on andi ɓe on andi darajaji maɓɓe sanne. aywa hannde ɗen caggal ɗum jotino on haala o yo ɓimon talibe moɗon Amadou Oumar Sall. aywa caggal ɗum ko jiɗɗe haalde muɗum hannde e jetti Allah subahanahu wa taala tafo Allah mbiɗo lebbi hitande jate muɗum to makkanko Allah subahanahu wa taala gila ñande o tagi kammu o e leydi ndi hitande yo lebbi 12. tuba ko waɗi gemmini ɗum waɗi hitande mum lebbi 12. enen ɓaleɓe jate meɗen hitande lebbi 12 fuu ko Allah kuñi hono ko jokka. o wi leƴƴi lebbi 12 lebbi 4 an ton yo lebbi alhormaji noon o haaɗi ɗo. annabi sallallahu alaihi wasallam wari facciti lebbi ɗi o wi ndu e ndu noon ndu e ndu noon. nana eɗen e ley woturu majji hannde modibaɓe ngara haalde ɗum ɗo e ɓuure ko woni e lebbi ɗi e faydaji majji yo lebbi alhormiranteji noon bimana alhorma de Allah teddinite. sa waɗi e oɗo wakkati dewe Allah subhanahu wa taala no sowa ɗum dewal Allah wakkati fof no yoɓe 10 ka leyɗi lebbi jura Allah gotal no yoɓe 97 yaade 100 yaade hakke mo goto fof anda so wona Allah leyɗi lebbi pour que fa pamon nam tan aɗa joni so réseau ngaji ɗi Malitel Orange e Télécell ɗi a tawa ko fof ɓe gaɗan promo ay waya e 100% temedere fof heɓan temedere walla temedere fof keɓa 200 walla temedere fof keɓa 300. so wiyama ɗum no woodi fof a tawan goɗɗo fewi so wala kalisi ñaha ñamlowo fayɓa tino. aya nen noon lebbi Allah ɗi du Allah no jogui promo ngaji fa heewi e ley wakkati muɗum gonɗe nam joni a gollan seeɗa Allah yoɓe fa heewa. nen ɗum rokkitana mudu e meɗen ɓe kaala e dow majjum inchallah. kala ɗum Abdallah Oustaz Abdallah aɗa salminde jama o waɗi men nadde inchallah. inchallahu salamu aka salmini sanne on
jowti en kala keɗiɗe en joni e télé pinal inchallah fuu ɗum wawi tawede e ley Mali e caggal Mali mo gorko na mo debbo mo sukana mawɗo fuu en jowtimo e dow inde makko e jammore makko e gollal makko machallah sikiraɓe tedduɓe inchallahu en garan jokken e darsuji ɗi wuley ko Allah haaji inchallahu taala inchallah a jowtama sen oustaz Abdallah sagal ɗum e oustaz Modibo Boli andu aɗa wawi salminde jama o fodde men nadde e golle o alhamdulillah rabbil alamin mi yetti on mi yetti kala ƴeewanɓe en e ley Pinal TV inchallah kañum e hettiniɓe kala eɗen mbiya suudu télé ndu yaarindu yeeso yo Allah wandu ono moƴƴere wonande e nder leydi meɗen e pulaku e diina alsilamaku inchallah e sannude ma an mobbo Saldun e leyɗeɗe jewte kañum e mobbo Sow Cissé fo on calminama on juurama on jettama yo Allah hawrin en peewal e ɗeɗo bindanɗe ya rabbal alamin assalamu aleykum wa rahmatullah caggal ɗum dartumi hannde e geɓe ɗiɗi noon aɗa lewnudu kasin hunde mawde an ley hen kasin ko wiyete al isra'u wal mi'raj isra'u o woni bitagol annabi sallallahu alaihi wasallam ide makko Makka so yaha e Baitul Maqdis Baitul Maqdis yo wotru noon e cuuɗi meɗen ɗi ndeweten Allah e muɗum ɗi annabi sallallahu alaihi wasallam holli wiide dagata ko mumini haɓɓa kaake muɗum wiide yaha nokku fu ngam mari julde tan sowona nokkuje tati a faami misiri makko sallallahu alaihi wasallam misiri alkaba nde ɗum alkaba rew Makka to e Baitul Maqdis to wiɗande Jérusalem to ene junngo heferɓe enen jeeyi hannde o ka hannde o enen jeeyi suudu ndu ka e juuɗe alhuudiyan woni annabi sallallahu alaihi wasallam du fodiki watti nan e juuɗe alislami en nen alnonen en fu julde tan rakaji ɗiɗi fodde men mayde eyi nenno sallallahu alaihi wasallam yiɗon kasi ngabbi fa dow kammuli to o yowi aljanna o yowi jahannama o yi kulle kewɗe o hokka toon julde warde muɗum holli wiide ɗum julde hunde teddude sanne ana wayi hono e oustaz Abdallah président o joni o nodde kananke leydi o o wiya jaa tawma fa to paale makko to ɗum ɓuuri tedde ngal na o ñala kam mi wara ga maɗa mo ko ñalal makko joom immine jeeya ko ɓuri ni teddengal no gala fa paale naadu kanko immike mawde joni ko ɗum hakkude yimɓe yimɓe ayyo hakkude yimɓe yimɓe no ɗum ka tagaɗo ama tawdema ka hakkude Allah e taggo hono waɗen annabijo ni wala gaɗanaɗo ɗum ayyo fewkene ma ane kananke a wiide ma jaaha ɓeyta mobo ani yiyata saabu kananke no kananke ɗo Allah teddini ɗum ayyo nenno jaaha tan ɗum ɓuuri teddengal Allah subhanahu wa ta'ala do asno woni julde sa ƴeewi korka domako ɗum ayo jippi ga leydi wiya koore zakka aya jippi haali itte jakka hijji aya jippi kijje ka julde nde wari nde Allah wimo o yafata munto taf o ngabbi yeyten hollimo kulle kewɗe o yi kawɗe kewɗe o ɓattidiri ɓattidira ɓattingal kam senna o kana kaba kaw sene wonde noon ɓe ɓattidiri fano feewi o yi ko hawɗini kewɗe o hokka julde nde nen ɗum e moƴƴere mawde en gana haalde ɗum ko aji ɗum tafon en puɗɗira oustaz Modibo Boli tafon ma hiya ashhurul hurum lebbi hurmiranteji ɗi hoɗum hen ɗi goni kanji woni heeɗi juurama jettama on calminama eɗen mbiya eɗen barkina Allah subhanahu wa ta'ala on gaɗɗo ñalawma ɗo woni nangue o waɗani ɗum foyre lewru o waɗana ɗum annora nden lewru e nangue yo gueɗe ɗe e kawiseji Allah subhanahu wa ta'ala nden Allah o tagirta hunde mere saabi kanko woni biɗo huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada as-sinina wal hisab Allahu akbar nden no sa ƴeewi ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko o tagiri kammu e leydi kañum e nangue e lewru fuu fa ɓikkol adama keɓa e hen nafa nden e leydi nafaji Allah subhanahu wa ta'ala wonko haali o wi saabi nangue ngue e lewru ndu foyre kañum e annora o waɗani ɗon ka gotel fuu o waɗani ɗon ɗatti muɗum nden no nangue ngue ana jogui ɗatti muɗum kertaɗi lewru ndu ana jogui ɗatti muɗum kertaɗe saabe hoɗum hen o wi li ta'lamu adada sinina fa andonno hono jaati duuɓi wal hisaba e jaate dewe moɗon honde korka darotto honde ndu lewru darotto fa yettade honde wakkatu natta ɗum ɗo fuu e ɗum ɗo haɓɓi nden Allah subhanahu wa ta'ala o wi ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq Allahu akbar nden no
dow goonga o tagiri ɗeɗo geɗe ɗum wala hunde fewnirande noon par hasard tan idan yufassilu ayati li qawmin yalamun nden yimɓe annduɓe omo faccitana ɗum ɗiɗo ayaji e kawiseji e tagore makko nden no gortodiral jamma e ñalawma o wi ɗum kawiseji nden Allah subhanahu wa ta'ala ko o tagiri ɗum hakkillante fuu so ƴeewi ɗum andan ɗum ɗo tago ɗum ɗo woni bawɗo sabi jamma e ñalawma sona serta e nanta dillere waɗi eɗen mbiya nangue muuti walla nangue yani lewru ɗum a nanta doƴƴago muɗum a nanta hono sa weddima weddere ni nden Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo ɗum ɗo o e ɗiɗo kawiseji kanko holli en hono o wi hitande woni adadu lebbi e nder hitande yo lebbi 12 hono no jangirɗa aya o joni inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahra nden no nder ɗiɗo lebbi 12 woyi ila ñande o tagi kammo e leydi nde leyɗe ɗe fuu nden no ɗum ɗo woni e nder deftere makko lawhul mahfuz ɗum ɗo woni nder deftere makko tellinane dow nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni muhammadum sallllahu alayhi wa sallam e nden no sa ƴeewi ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o holli o hokki en jaate hono wonde hitande lebbi 12 oyi nder ɗin lebbi 12 no honde ɗum fuɗɗi ila ñande o tagi kammo e leydi ndi fu a faami nden no o wi nder ɗin lebbi 12 o hertima lebbi 4 e nder ɗiɗo subtima ɗum o waɗani ɗum alhurum o waɗani ɗi teddengal nden no ɗiɗo kertorima teddengal ɗum woni alhorma ana waɗana ɗiɗo lebbi 2 e nder oɗon aya o wi o woni diina dartiɗo zalika dinul qayyim faami fala tazlimu fihinna anfusakum o wi fata tooñon ko e moɗon nder majje toñje hoore muɗum toñange ana woodi toñje hoore muɗum ana woodi ɗum fuu kay ɓinguel adama ɗum wartata ka wonko ɓuuri yoga hen toñangeji ana ɓurdi bonde a faami o wi fata tooñen ko e meɗen nder majji hoɗi henne lebbi 12 ɗi fuf hertade lebbi 4 ɗi o wi lebbi alhormaji ɗi a faami ndenno toñange biyaɗo ɗo o ko anduɓe tafsiroɓe mbi ɓe mbi wadde zunubaji wadde golleji bonɗi wadde bakkatuji ndenno ɗum ɗo fuu ana jeeya e toñange sabi o wi fata tooñi koye moɗon ndenno mo waɗi golle bonɗo tooñi hoore mum sabi kañum yiitata nden a waɗi hunde ɗum bone mum warte e maɗa an waɗi ɗin lebbi 12 hono e ley tafsir Abdoullahi bun Abbas Allah yarro e makko o yiɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi fala tazlimu fihinna anfusakum o wi ko o ɗum muyrade o wi lebbi 12 ɗi fu ndentɗa e zunubaji hertade ɗiɗo lebbi 4 ɗin lebbi 4 ana faame nden no golle moƴƴo mo gaɗɗa e majji dewe ɗe gaɗɗa e majji fuu ana wayi nden ɓeydoto ko ɓuri ɗi to lebbi keddiɗi ɗi o wi ɗum ana faame ko wiyete tafsir kasi mafhumul mukhalafa ana holla ɗum so a waɗi ko boni ɗum ɗum bone ɗum ana ɓura lebbi keddiɗi ɗi bone muɗum nden no sa wiyama a waɗi ɗum ɗo aɗa hokke ɗum ɗo e hewde baraji muɗum ana holla so a waɗi hono beŋ muɗum fuu ɗum aksu muɗum fuu ɗum noon torra muɗum woori Allah danne e sarri ɗum ya rabbal alamin e teddinde ɗiɗo lebbi ana jeeya e kulol Allah ana jeeya moƴƴere wonande teddinɗo ɗi sabi hunde ko Allah teddini sa teddini ɗum fuu a tedda a faami ana wayi misalu ko mbiyeten julde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala wa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ndenno o kanko e malaika koye makko eɓe juula dow makko ndenno an maccuɗo sa waɗi ɗum teddengal ma an woni hen ndenno sa yoppi ɗum hoynata gaɗanaɗo ɗum o ɗum ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mo Allah juulimo mo malaikan ko ɓe juulimo teddangal ka ɗo haaɗi ndenno an maccel kontugel so walli ɗum so waɗi ɗum o teddengal tan ɓeydortoɗa hen ndenno Allah subhanahu wa ta'ala o wi wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu inda rabbi
nden no mo teddini alhormaji Allah subhanahu wa ta'ala nden no ɗum wonanan joomum moƴƴere ɗum wonanan maccuɗo moƴƴere to joomiraɗo Allah subhanahu wa ta'ala hono no o wiiri wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulubi hono noon geɗe ɗe Allah mawnino so teddini mo teddini ɗum ɗum teddinowo ɗum an holla yo mande kulol Allah wonande joomum nden no lebbi hono alhormaji nayyi ɗi landiɗa ɗi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko faccitanta en ɗi eɗen miccintina ɗo hono ana tawe yimɓe mbiya kañum en ka kajaka ko hadisa fey qur'an haali tan nden no ɗon yo hono boofol manngol woni ɗon ene mbiya ɗum yo majjere no sabi hadisa kañum tafsirta qur'an qur'an ana tafsira qur'an hadisa ɗon an tafsira qur'an ɗum eɗen paama ɗum ɗo joni Allah subhanahu wa ta'ala o wi lebbi ɗi yo lebbi 12 ka alhormaji nayyi ana e majji o hertima ɗin o waɗi ɗum nden hono andirten ɗum sabi qur'an indanali en fami nden homo firtani en ɗum khayru khalqillahi allazi naza alayhi القرآن الكريم نلا صلى الله عليه وسلم والسنة 12 شهرا منها 4 حرم الله أكبر وهتاند يلبي سب إديدي لبي ناي أنا هن يلبي الحرماج دين سأيوي دون دو آية أوبي سنة جوكو دري في جون نلا دوارتا فاتشتيند صلى الله عليه وسلم ويدين لبني وي 3 متواليات تاتدي انا نجوكنديري اندر جاتي دي نجوكنديري ياده سندو واتي فندو دار سندو واتي ندو دار فادي كيبا لبتاتي فاهم nden o wi ɗin woni hoɗi hen zulqaada zulhijja muharram fami zulqaada ɗum woni siftorandu yoga wiyata min juldandu no fulfulde sertiri zulhijja ɗum woni layya so ndun yawti lewru haram nden no ɗiɗo lebbi tati ɗin jokkodirɗi ɗi nula sallllahu alayhi wa sallam wi ɗi woni lebbi nayyi biyaɗi ɗi tati majji jokkodirɗi ɗi ɗi woni ɗiɗo a faami o wi wa rajab modar allazi bayna jumada wa chaban o wi wotru ndu ana serti ndun ana serindi ana serti e keddiɗi ɗe ya jonka ndu jokkodira e majji o wi ndun woni lewru wiyetendu rajab rajaba woni hooretendu modibaɓe yoga e fulɓe mbiyata ɗum hoddaru woni lewru rajaba ndun gonɗen e muɗum joni nden nin nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o hokki o faccitiri hono o haalni en ɗiɗo lebbi ɗum ɗo woni lebbi biyaɗi lebbi alhormaji ɗi nden no eɗen ñaago Allah yo Allah newnan en dewe e majji o jabano en o jaɓɓana en o nanggani en sadakaji men juuluji men kala marhaban bikum shukran ustaz Boli a jowtama sanne al imam min paami ɗo sanne min paami hitande o lebbi 12 ɗi darsu ma o min paami du lebbi 12 lebbi nayi anen lebbi alhormaji min paami du kanji woni lewru miñiragel iidi yoga wiya mi juldanu kañum e lewru layya yoga wiya lewru taske aya kañum e lewru haram yoga wiya haran donc ɗi tati ana jokkodiri caggal ɗum rajaba ɗum horteno modi baɓe yoga ɗum wiya hoddaru ɗi ndu ana e feere muɗum en ndu no gonɗenam hannde a jewtama sanne a barkinama caggal ɗum e al imam Abdallah andu komi jiɗɗi lamdadema sanne lendu lewru wotoru kasindu Allah subhanahu wa ta'ala o waɗni annabi sallllahu alayhi wa sallam teddengal mawngal hitande 10 ɓerde annabaku annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah jarabikimo sanne caggal o waɗi duuɓi 3 omo e amargo mankoɓe uddimo kanko e koreji makko jokkuɓe mo ɓe coratake ɓe cottirta goto ɓe taƴi ɓe iwdi ɓengu adama ko feyi fa duuɓi 3 leydi duuɓi 3 bappa e makko Abou Talib gorko mawɗo ronki muñude ɗum ñawi wara leydi joom suudu makko Khadija yo commerçant mawɗo bowɗo moƴƴere joom kaalisi anduɗo jaam warnati e ley nde kaɗo tora ley duuɓi 3 kiɓɓi amar goni hunde nawde sanne sagiraɓe fewɗe men ɗo lebbinayi gaɗɗen hen ka machallahu ɓuuɓa e fey ko ɓuuɓa e fey ayyo nawi sanne Allah heeƴu en nden no e ley ɗum sakko duuɓi 3 Khadija du ñawi tagal muɗum du ñawoɓe fuu ɓe keddi hen du tagal ɓe jalti amargo o ɓoye fa Khadija iwi hen ɓoye fa Abou Talib iwi hen a jokka ɗum alayhi sallama o yima koɓe koynimo o yahan Taïba sulto o seeɗa kam o yiɗa ko ɓeydu koynimo kasi mbiyo bisimilla fa jiidowa
jamiri rewɓe e sukaɓe e yimɓe nalaɓe mbiɗa sa sallam kaaƴe fa eri ɗum yiyam siiwe muɗum kanko Zayd ibn Harisa hay bon caggal ɗum kanga holli o yaafikiɓe o yaafi ɓe anda wanni ɓe so ɓe andi fuu ɓe gatta ɗum yiyama Allah itte maɓɓe neɗɗo jaɓanomo noon laati hannde mi narri goto e muudi e meɗen wi moodi baɓe hannde mawɓe maɓɓe tewete e makka ɓe mo lakkitinɗa aslu mum fuu aramo jiɓmo e ɗayif nenno ɗum fof sa sallam mujisaji makko noon e holde wiide yo annabajo ɗum ha nenno e ley ɗum caggal ɗum jakka o warti ga makka ga Allah waɗnimo teddengal yambirimo o yaato kammuli to aya o yeehi toon aya Allah waɗnimo teddengal kewgal joga ɗum isra e miraju ɗum komin jiɗi lamdadema ko ɗum woni isra ko ɗum woni hen miraju bitagol e yaadu jamma لندق سن إسراء وميراج بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم دوني الله أنا أقول لا أبدا وريه حديث لا أبدا غريه الله مولى سبحان السيد وودي كم الله مولى الذي كم وانا الله جاتي أسرى بيتين أسرى يقول جمع بيتين دب أبدي مشهور مكو مشهور مكو أي دو إن فوق ندور محمد بيا عبد الله بن والده ندور والده فين بيا محمد بيا يا عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم بيا مشهور الله محمد مشهور أو من مشهور أكو الله ومن يعني سبب الله ديك مشهور الله أنا مشهور أنا مشهور أدنى أو دون دارته برفون تد ألون لا تد مشهور الله الله لا تد مشهور الله آمين نزمنه بأبده مشهور مكو ليلا لا تك جمع ليلا أو ودي النكرة كود سب النكرة سيانا جمع أفود ما الليل تقول الليل لا تجمع أفونا ليلا السيادة الجمع نفود مدة السيادة إيرا ما يسيادة ودي نكرة نكرة ما جنگو سيقول من الليل فو لا تجمع أفو أنا جمع دوسي ليلا سيادة الجمع كتم إيوي من المسجد الحرام إيوي تسود كعبة توان اتيما إلى المسجد الأقصى سو المسجد وقتون ده المسجد بيت المقدس الذي المسجد باركنا الله المسجد اللي من باركني سراج مودون فو يعني هيوي بلا يعني هيوي نيما جفاني هيوي دو ما شاء الله هدوم الله نبري هدوم بتنريم هدوم مقصد لنريه من آياتنا الله أكبر فمن كل مكان محمد صلى الله عليه وسلم فمن كل من آياتنا يوجا آيات من نسل يوجا فم ولا يوجا مهلا كوي يبي إنسان وني فايدنا فم ولا كو نجيب فين جالي وتقعد ميدان يدي كل كيودي دون ليد هوينا ما كان كو بكوي من بيرانا ما كان كو بكوي نيمو ليندي ضايف هوينيمو الله تديم الله أكبر أي فاهم من النفوس هوينا منكو سمي هوينا رامن سابع الله إننا أموني بويا تافي الله تديني تو هذا تدينغال بورنغال هون تانك أموني أصوري ليك سابع الله نلارو هون من ودرني الله تدينتي فأورا هون تدينغال مول ميلان تبدو أنياجك الله يا كو محمد الله ودين مكوف كل ما دفو الله ودان تمر ما نياغا تاكو كانكو ما ميدال ويد الله نامانتو كم دون جوحمото هادوني كورو جيدو حكوند جيدو الحبيب بين الحبيب والخليل ما شاء الله كون جيدو دي تا جودي فا جومورا فودو ودو هو ودن هونde nde a miilali a yaalali taw a ñaagaki joomum jonnaraki fe jonnaraki ɗum koto giɗo ko woni khalil joomum waɗa a waɗanta joomum hunde teddune fof sona kañum uddude hunko mum ko so ñaako ɗum sendi hakkude khalil e habib kanko mouhammadou son kanko habibullah kulle tedduɗe allah waɗinima ɗe fof mo uttal hunko somo haala mo wiyaɗe hono jippinede ɓura an dow makko o saɗum hu teddanga o yewta ɗum mo ñagaki ɗa allah omo jooɗi gayre hera to fa jibinel ɗukki makko ɓurano wimo jangmu mi yana janggude mi yana janggude nangue hampimo jangguinimo karam mbi lani ɓona jippire makko ayi
bitugol ngol mo ɗani noon omo ɗani jibiroɗe kay finnino mini assalam eti ɗe hono teddel ɗe fuu Allah waɗanimo sa ƴeewi ibrahima alayhi salam ko teddel ɗo Allah waɗini fuu kanko ñaagoto Allah mo ñaagoto Allah ɗum sende bayna al habib wal khalil haya Allah wi ko waɗi ɗum fa hollama kulle kayni innahu wiide Allah huwa Allah jaati assami nano kongi kala ko haalate albasir jiyo kala golleji ko wolte fof da rasul yo wona rasul yo gaɗɗo fof kala kalɗo konngol feesa Allah nani tayra ɗum ka sa golle mbawɗa gollede fof tayra Allah ne yiima hakkoye ɗum ko darata so en goɗɗen kaalen lobbe gollen lobbe sabi en joɓa jaddi mum fati kaalen ko boni fati gollen ko boni sabi Allah nani yiya kanko joɓowo ma min ɗum haya ɗum woni dalili nastika heɓama e ɗon aya noon ɗon ne bitinimi ɗum kanko haali sabi so wona kanko haali ɗum wala bawɗo haalde ɗum sabi walla neɗɗo fof yiyanomo yaratani yiyanomo wartiri kanko fillinomo yaari enomo wartiri fa timmi hadise mon laaɓuɗo cheikh al boukhari muslim ɗo hadise boukhari muslim kañ fille cheikhani ay kanko ɓe bindi ɗi kanko fillinomo wardiri ay hono ma yaari ko nanɗa joni ko kanko rasulu sallllahu alayhi wa alihi wa sallam mo wi ay bi aqwali nabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wa afalihi e golle men ko fof fa an'ama alayhi bil israi al mujtama ala ijtimai bil anbiya'i wa ruju'i ila samai ru'yati al ajaib maktuba wa munajati ta'ala fa innahu sallllahu alayhi wa sallam qala kanko annabi kanko haali nomo naɓirani mo wi utiitu bil buraq omo lerina faamu waddana buraq daɓitel buraq kama rawa al boukhari wa muslim wo buraq woni huwa dabbatu abyad dabaji daba danewa pacce fawqa al himari wa duna al bahli ega ɓuuri dakire mawde ka yettake alam banari wada hafirahu inda muntaha darfihi mo buraq kay ɗo yitire mum nde haati to koyngal mo tippoy to kaynani yeɓurda ko yiide omo yaawi sen farakibtuhu mo mbaɗɗi burak fa sara hatta ataytu baytel muqaddas mi waddana burak mbaɗɗi buraki o naɓi kam fa baytel muqaddas kanko e jiɓe fa baytel muqaddas hayɗo witti baytel muqaddas nde momi hawri toon e annabaɓe ɗon ɗo baytul maqaddas ɗo ɗon annabaɓe kaɓɓata dabaji mum moy naami suudu ndu suudu baytul maqaddas summa dahaltu fa sallaytu fi rakatayni kanko filloto hoorema goɗ sabi somo haala walla bawɗo haalde moy naami suudu ndu junno raka e ɗiɗi annabaɓe so hawrama annabaɓe juuli caggal makko ɗo so imamu mursalin fa sallaytu fi rakatayni summa harajtu omo jaltumi fa jaani jibrilu bi ina'i min hamrin wa ina'i min labanin fakhtartu labana qala jibril asabta alfitra moyi ko jaltumi suundu ko jibril waddani kan kaake ɗiɗi kaakol doro e kaakol kosam mo cuuɓimi kosam ɗan jibril wimo andi a ñeeñi haɗi kakolo qala mo wi kasen kanko rasulu sallah sallam summa urija summa urije bi ila samai dunia ɗon nabbide e makko nde sembe Allah o fa kammo adinen keeje ɗo ɗoɓe jotti kammo damgal kammo ɗo fastafata jibril kan doɗɗi damgal udidi doɗɗi damgal kammo ngal qiila wiya man anta wiya homo an homoye qala jibril min jibril qiila wiya man ma kon wonde e ma qala mouhammadou sallah sallam annabi mouhammadou wondi ma qiila mbi qad ursila ilay sigi mi nalama mi nalamana qala qad ursila ilay mi nalama fa fataha lana ɗon ƴeɗon min udditana kammo arandejo o fa ida adama moɓe tawi kammo arandeɗo mamin adama kan jooɗiɗo kammo arandejo ɗo mamin adama mo fa rahaba bi jibi annabi wi mamin adama kañum wi kam bisimilla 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 wa da'ali bi hayrin o duuni kan kam kal moƴƴere fof ɓetti summa caggal mum urije bi ila samai saniya caggal mum nabbinami fa kammu ɗiɗi ɓen keejo o
ɗum yetti kam ɗiɗen keeƴi ɗo hadise boukhari muslim cheikh boukhari koye filli muslim ha fastaftaha jibril jibril ndaari kam mo udditinede mo udditine qiila wiyana mana anta moy min ko a homa hen fa qala jibril mo min ko jibril qiila wiya waman ma kon wonde e ma qala mouhammadou sallllahu alih w sallam ɓe mbimo qiila qad bu'isa ali est ce que nelama makko qala bas bu'isa ele annabi mo nelama laatiki nela ono anda oy woko uddi ɗonƴe ɗon fa fataha lana ɓe udditinen min kammu o ɗiɗeɓo o fa ida bibi nayi alhaalata yahya wa isa o tawiɗo kammu ɗiɗeɓen keeje ɓe kanko yaya e isa fa rahaba bi mo ya isa teddinimo mbimo bisimilla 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 kadi teddengal wa da'awa li bil hayri ɓe duwani kam moƴƴere yaya isa komo duwani kam moƴƴere caggal maɓɓe tigase summa caggal mum urije bina min nabbina ila samai assalisati fa kammu tata ɓen keeje o fastaftaha jibril alayhi salam ndaari kammu o uddite fa qiila wiya man anta a homa hen qala mo wi min ko jibril fa qiila mbi wo man maaka homo wondi ima an jibril qala mo wi mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam mouhammadou wondi am fa qiila mbi qad ursila ilay yalla mouhammadou nelamana qala mo wiya qad ursila ilay nelama omuyi fa fataha lana ko dunki en kammu ɓe udditene min kammu tata ɓen keejo ɗo ɓe uddude kammu ɓe naata kammu o ɗen ƴiɗo ɓe yihoɓe tawi ɗo fa ida ana be yusuf mo tawi ɗo yusuf alayhi salam o woni kammu tata ɓen keejo ɗo wa ida huwa qad uɗiya chaɗal hasan moy tawi to yusuf hokkama feccere ngari aduna o ngari aduna o so feccama fecce ɗiɗi feccere nde yusuf hokka alayhi salatu wassalam haya moy on tomo tawi ɗo fa rahaba bi yusuf duwoni kam yusuf bisimi kam moyi kam bisimilla kadi teddengal wa da'ali bi hayrin yusuf duwonima amadou kala si moƴƴere fo ɗum woni kono bi hayrin o wiyali bil hayri bi hayrin mo ɓetti summa caggal mum urije bina ila samai rabia caggal mum min bitina min nabbida fa kammu nayeɗen keeje o min jotti kammu nayeɗen keeje ɗe fastafataha jibril ndaali kammu udditinede kas fa qiila mbi man anta a homa hen qala mo wi jibril min komi jibril fa qiila mbi man ma kon wondi ma an jibril qala mo mouhammadou sallllahu alayhi wa alihi sallam mouhammadou mo jan kisnu o wondi hen fa qiila mbi qad bu'isa ilay yalla mo nelamana qala mo qad bu'isa ilay mo nela fa fataha lana ɓe udditani min kammu nayeɗen keejo o fa ida ɗon ɓe tawi ɗon homo tawi ana ɓe idrissa mo tawi kanko mo ndidara ɗonƴe ɗon kanko idrissa alayhi salatu wassalam fa rahaba bi mo idrissa wi kam bisimilla mamadou manima ɗon wa da'ali idrissa dowoni kan bi hayri o moƴƴere kala moƴƴere caggal mum summa caggal ɗum urija bina ila samai lhamisa moy ɗo min nabbindina garida amen kasen dow bawɗe allah fa kammu joyoɓo o fastafataha jibril alayhi salam ndaari kammu uddite fa qiila e mbi dungue kammu joyo mbi man anta an homa hen qala mo wi jibril min ko jibril min won ɗon fa qiila e mbi wa man maaka homo wondi ima qala mo wi mouhammadou wondi hen fa qiila ɓe lanni mbi qad bu'isa ilay yalla mo nelamana qala mo wiya qad bu'isa ilay na mo nela fa fataha lana moyɓe udditeni min kammu joyoɓo o ɗon ɗon fa ida ana bi haruna ɗon ɗon tawmi mi haruna dardi haruna alayhi salatu salam fa rahaba bi haruna duwani kam bismi kam wa da'ali bi hayrin mo duwani kam moƴƴere fo summa caggal mum urija bina ila samai assadisati ɓe ngabbida fa kammu jeegoɓo o fastaftaha jibril ndaari kammu o uddintine fa qiila ɓe landi jibrila man anta a homa hen qala mo jibril min ko jibril
فقيل بي ومن معك هم وندي إما قال محمد وندي من جيم كسن يلا من يلا منا غونغا من يلا ما ودي كم بتمدون جاكا موسى عليه السلام فإذا أنا موسى عليه السلام فرحب بي ودعا لي ودو موسى بسميمو دوني ومعرفو ثم شغلمو أريد بينا نبين أمي إلى السماء السابعة فياري كم جدبو جدي كم جدبو هيا جدي كم جدبو فاستفتح جبريل عليه السلام جبريل دار كم وجدين فقيل بمن أنت أهمه فقال مؤمنك جبريل قيل بي ولنا كسن ومن معك هم وندي ما فقال محمد صلى الله عليه وسلم بلندي يلا من نلا منا أنه قال من نلا ففتح لنا بودنتني من كم مجدب هيا وبدر كم مجدب تيدون فإذا أنا بإبراهيم مؤتكم إبراهيم عليه السلام ابن درجة كم إبراهيم كم فاد كم مجدب فإذا هو جك إبراهيم مستند إلى بيت المعمور بيرم أنا جودي أنا قاري سور بيت المعمور اللي هو البيت المعمور إبراهيم أنا جودي أنا قاري مايرو وإذا هو مجك يسود كم تبيدون يدخله في كل يوم 70,000 ملك ثم لا يعودون إليه الله سود يندفو أنا نات مايرو ujinaji capanɗe jeɗɗi malaika caggal ɓe garata fa aɗa haɗa haali ɗiɗi ɓe gurri yaade aya mo kayru suudu aya moye zahaba ila suma zahaba ɓe jaaɓe jeɓe ɓe ɓetti ila sadritel muntaha faɓe jeeti jaami katoɗe to jaami katoɗo ɗo hoɗum fof wona faccita ɗo fa ida awraɓuha ka asanil fiili wa ida thamaruha kal qilali ɓe tawi jaami kattoɗo ki jaami hayniki sanne ɓe tawi jaami ki ono woni kakoloji jaami ki hono noppi ñiiwa ɓe foti mawnude ni ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ɓiɓɓe leɗɗe ɓe tawi ɓiɓɓe leɗɗe jaami kattoɗo ki kala qilal hono bulki ɓinde leggi fof hono bulku ni bulkal mowannagal bulki mowannala ɓingal leɗɗe funde gori فلما غشاها من أمر الله ما غشاها تغيرت فما أحد من خلق الله تعالى يستطيع أن يصفها من حسنها موي وقت ما ينو جامي كاتو ديكي كو ماوي كو دون الله نكو دون وني هونde mawde maawi e makki ki wayliti alhaali mo wala e tagore Allah nde goto e tagore Allah nde wawa sifade jami ki ngari makki ne ko wori ما شاء الله ابدا ما شاء الله ما شاء الله حالك هيبي ده ان شاء الله اندرت دوم فاما مسنه سنه فاما فدم كده استاذ امام بولي en paamede haala ma fitogol hono waɗi hono bitade o woni iwde makka yade baitul maqdis ngabgol kammo o woni jokko iwde baitul maqdis ngabbude dow to en paami ley hen do annabi sallallahu alaihi wasallam kala kammo mo wori e mudum fuf o dardan be damal kammo uddite dum do tewrambe dum damagal uddite seba nadde holli wiide sa wade suudu jandu foti ukka dar tafon izun dara yamirore biya assalamu alaikum adkhul ay talbina tafon yalla minatana so ya manata afadkhulu so ya kadu birfala hono ayo halda dum du faama sanne en paami lay hen do yidi to en annababe hewbe dum faama ma lay hen a jota ma sanne sallallahu alaihi jamuji malandam tagat dum imam boli ko mi jokkino joni dido lebbi en kalidi e paccitidi on Allah subhanahu wa ta'ala haldi ina annabi sallallahu alaihi wasallam haldi joni lebbe di jokka yoge bure majji e go sabi so di cuba jo lebbi goddi ayo jaati den canna cerna meden e mobbo so do paccitande makko inshallah rehila dawol belgol janta sanne wallahi kewgol kawi seeji sanne e faydade sanne wallahi fay so tawa wakkata na bildori ana bildori so dum darsu biida saabi hodi hen dido lebbi kerta den hertogol dido lebbi Allah subhanahu wa ta'ala o kanko hertoto subtoto ko o muy e tagore makko masha Allah burna ko muy burnude o jeyna ko buri jeynude denno do en le burbe no Allah wan en burbe ya rabbal alamin e bural e dido lebbi e hertade Allah subhanahu wa ta'ala
kanko andi ko woni muradu makka ɗum ɗo fuu yo yoga e teddengal ummatu muhammadu sallllahu alayhi wa sallam faami nden ɓure ana ceerti sala ɗum lewru korka yo lewru tedduɗo ndenno ɗiɗo alhorma muɗum allah wi suptimaɗi waɗiɗi lebbi alhormaji ndenno ko tewra ɗum gonɗina ɗum golla ɗum hoɗum gollirta ɗum tinnoɗa dewe allah e majji korka mum so ɗum sadaka mum so ɗum nafilaji muɗum dewe allah giddu ko mbawɗa fuu tinnoɗa gaɗa ɗum saabi hoɗum hen allah wi ɗi alhormaji ko jokkini hen o wi fata toñen koye meɗen e nder majji nden no toñen koye meɗen yo zunubaji nden no hunde fuu ko woɗɗintinte zunubaji tinnoɗa e muɗum hunde fuu kana ɓeydanma baraji e mbar jaari tinnoɗa e muɗum fami ɗum woni golleji moƴƴi ɓuure kewɗe kalama hen jonno hono banggal hadisaji ɓuure hono lewru ndu ɗum woni hertade lewru rajaba hono gandu biyeteɗo hafiz ibnul hajar al asqalani sahibu fatih l bari fi charhi sahih boukhari o yo gando e hadisa o gaɗɗo charhido e hadisa omo jogui defte hadisa kewɗe e o rentini o wi ana heewi e hadisaji kalteɗe banggal ɓuure rajaba ɗe ko heewi e majje yo hadisaji lo'uɗe o wi hadisa celluɗo labtuɗo ana famɗi e majje o wi sa ƴeewi ko heewi e majji fuu pecce ɗiɗi ɗe peccata na tawe hadis on yo daifu ɗum woni omo loƴi ma tawe hadis on yo mawdou on ɗum woni hadisa moƴƴinaɗo so fewna ayyo nden ɗo so en paami ɗum an alsilame jiɗɗo dewal fatta wi aɗa tuugo ɗum ɗo tan hewti allah wi ɗum lebbi hono ɗi alhurma woni e muɗum nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam faccitani en ɗum lewru hundu andi ɗi an ka so ɗi jottima tan tinna e dewe maɗa allah giddu ko mbawɗa e naafilaji maɗa e ittu sadaka maɗa e wadde maɗa moƴƴere tinna ɗum goɗɗitata kala ko na hewtine zunubaji saabi ɗo sa a waɗi ɗum fuu nden no ko muya ɓuure ko fuu yama tawede keɓa ɗum yo allah newnan en ɗum ay ɗo joni hono wiide ana hertoro jamma goto ni tan walla naafila tan walla jande tan an ka tinna e majjum fuudo qadre l istitaa jiddu ko mbawɗa hono nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wiirini ma amartukum bihi fatu minhu mastatatum wa ma nahaytukum anhu fantahu nden no ko yamiri ko ɗum ɗo yamirade nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabi o hanni ano firritani en lebbi ɗi nden no an waɗu giddu bawɗe maɗa e nder dewe maɗa allah e moƴƴereji maɗa e jokkol enɗam maɗa e teddinde ɗiɗo lebbi saabi allah teddiniɗi eɗen gara ɗo e konngol cheikh abdourahmane al akhdari allah yarra e makko kanko woni biɗo nder deftere makko l akhdari o wi wala yahillu lahu ay lilmuslimi l baligh al aqil an yafala filan hatta yalam hukma allahi fihi denno sa aɗa waɗa dewe maɗa allah sa aɗa waɗa moƴƴere maɗa kala ko aɗa ɓattoro allah fata waɗir ɗum noon tan yimɓe gaɗi tef dalilu muɗum anda hono no cheikh abdourahmane allah yarra e makko o wirini o wi fata gollu golle sola anda kiiti allah e makko fami o hokki ɗattol sa anda ɗum a wona jannguɗo o wi wa yasal al ulamaa sa anda landa anduɓe ɗum allah holli en ɗattol muɗum fasalu ahla zicri in kuntum la talamun nam kala ko anda fo tefo anduɗo ko kala domaine natta fo tefo anduɗo ɗum paamaɗo andu yaato anduɓe ɗum paamaɗo a faami mo hoore muɗum nawata o wona to bayla yahata wiya hokka ɗum bayla yahata wiya to hokka ɗum hokka ɗum ko wala toon nden hunde fuu ɗo andal muɗum woni ɗo toon teftete o wi wa yasal al ulama wa yaqtadiya bil muttabiina li sunnati muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ndenno sa anda landa sa anda jokkuɗe ɗattol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo allah wan en jokkuɓe e ɗattol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndenno ɗum woni seeɗa ko jinnami jaabade e lamdol maɗa machallah ustad al imam boli fama sanne sanne a jewtama sanne a salminama aɗa wawan ɗum wonta kaddi hannde ka ɗum saabi min tawi joni ko heddi haade min tawi joyɗi en jawna haala tan famama isra o ko woni famama miraju ko woni ha joni lango tettotogal tan no raɓɓe ɗiɗi dartoɗo ka dartoɗo joni hono isra o miraju en paami a haali ɗum joni hono ka ƴannam hen en jii hande yimɓe woɓɓe an toon mbi isra o e miraju o
yo koyɗol noon wona hono annabi sallah alih sallam o yaaru e tew makko e wonki makko yeehi ɓe mbi o lelide so o ɗaani so o hoyɗi kanko o ngabbi toon weeti o haalni yimɓe ɓe ɗum ne jooni hoɗi an woni yiyande maɗa hen hada baɗil ɗum ko on ɗum hada baɗil ɗum ka wala haala fi sabi ana tayara ko makko ko ɓe ruhihi wa ɓe jasadihi machallah wonki makko e calɗi makko yaqa zatan ko mbiɗa jon ko tafsir almuyassar kayen ko anni haalɗo wi mo bitti yiike yo tafsir anɗo mo bassar wi ɓe ruhihi wa jasadi ɗum fa yenɗo joni mo wi ko rasul bittina ko sallllahu alayhi wa sallam mo yi kanko e terɗe makko tafsir o mo bassar o kon kanko e terɗe makko e yonki makko yaɓe zatan wona ɗoygol wona haal wona haal ɗoygol fi affaire ko jiɗɗen ɓeyde nde no toɓɓere e sa ƴeewi ɗum joni so ɗum woni hono koyɗol nden no kawiseji mbiyaɗi ɗi nde keɓatake le nuriyahu min ayati le nuriyahu fami kolla allah yo neɗɗo nasgarana le nuriyahu min ayati inna saabi ijasu gonɗo hen o kañum e ajabu gonɗo hen o saabe kanko e hoore makko calɗi makko wonki makko kanko ni yeeyi nam nden no so ɗum woni no koyɗol yona ko burako ana wara asra duni ko wi asra bi abdihi ni no wi ayo wi ru'ya ayo asra woni ko machallah sabde halaga fama sanne jo ka wakito yotti en darnan ɗo o sabbikinaɓe min ta joni ko weddi ala kulli haal on calminama sanne on jewtama e puɗɗiri haala tafon al imamu Modibo Boli a jewtama sanne a barkinama a tiyabu allah andu e misane maɗa allah ɓe kala ko ɓuura yiide moƴƴere foof al imamu Abdoullahi Sow allah salminama a jewtama sanne allah yoɓɓe kala ko ɓurɗa yidde e moƴƴere fof en jewti kala ta ɓene ƴeewa joni Pinal TV fof guila hoorejo o Oumar Tall fa warde yettade directeur de programme Diallo warde technicien meɗen Diara e kala ta ɓene ƴeewa ɗo fof on fof on calminama yoddimi moɗon altinere hannde ɓe a cheikh al imam Abdoullahi Sow kañum a cheikh wal imam Modibo Boli yani wa talibukum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين